bandiraɓe julɓe bandiraɓe république islamique mauritanie nuletake asman ko ɓuuri cuurki sayi cuurki ko jeygo sakki less ceerno jalaluddini o arino ɗo e république islamique mauritanie hande o arti ɗon ɗo république islamique mauritanie embo tawe ɗon ɗo tabaraka zeyno jiɗɗa ko andude holko dañata walla holko dañatma jokkodir e ceerno jalaluddini jiɗɗa ko noɓanede debbo jokkodir e ceerno jalaluddini gonduɗa koye rafi gorago jokkodir e ceerno jalaluddini jiɗɗa ko kayitaji yaltude leydi walla nattude e nder leydi jokkodir e ceerno jalaluddini galle ma koko wiya waɗi seyɗane jokkodir e ceerno jalaluddini bandiraɓe julɓe jaɗam Mali ɓe mbi ko gongo o yehi Burkina ɓe mbi ko gongo o yehi Mali ɓe mbi ko gongo o yehi Gambie ɓe mbi ko gongo o yehi Côte d'Ivoire ɓe mbi ko gongo hande emba tawe ɗon ɗo république islamique mauritanie ɗon ɗo tabaraka zeyna jiɗɗo jokkodirde e mum ar gaay mi haalanma ko ni mbatta ƴettuɗeɗo tongode 77 256 83 94 malla mbaɗa 00 222 36 51 33 25 on woni ceerno jalaluddini gando joɗɗo gandal biɗo aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi mboɗomi tabaraka zeyna wondude ceerno jalaluddini ceerno cukalel e tabaraka zeyna. assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe a yawo Piindi TV on calminama kono kadi on bismama e roɓindo men jayndeji honono kala ñande hande kadi en garti kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗi joni joni paaɗen koye roɓindo men jayndeji jayndeji leydi men e oɗo ñalawma hande ne wayno gaari koye fandal muɗum son belama mbiyon nde tawno jayndeji ɗi jeehi toon to Sédhiou toon to tawate mawɗo leydi ndi e gouvernement muɗum kono kadi ɓe garti e dawrugol ɓe garti e sifaji goɗɗi foof mayen pam ɗum e nder jayndeji meɗen e ñalawma alkamisa hande ɗiɗi lewru mars 2023 jayde Le Soleil kayri puɗɗortoɗen nden jayde ari koto banggue golle ha tengti noon e mango hôpitaux ji woni cuuɗi cafriɗe nder leydi meɗen Sénégal jaydenkoɓe ɓe mbi ene wayno ko diwan Sédhiou heeɓi hen gueɗal muɗum ɗum ko caggal nde hoorejo Macky Sall ardi hanki guddirgol on ɗon hôpital mbo Sédhiou hôpital Amadou Tidiane Ba ko hanki tigui mawɗo leydi ndi Macky Sall e gouvernement muɗum guddirta ɗum ne wayno noon on ɗon hôpital e ñalawma hande o hollirama toon weltare ɓe ganduɗa kañumen goni ɓesguli ɗi noon jaydenkoɓe ɓe mbi kono kadi ɓen kolliti wonde on conseil des ministres kañum tigui waɗi validé manam tengtini on ɗon programme mo ganduɗa ko triennal mbo 4 milliards e halis CFA mbo conseil présidentiel o haalno ɗum e ñalawma heccanki o jayde l'indépendant nden jayde arti on ɗon tournée économique toon to Sédhiou mo mawɗo leydi ndi wone wadde oɗo saaha jaydenkoɓe raɓɓikinari mbi tan ko hoore leydi ndi Macky Sall nana woni e mode hono inauguration manam o ɓorni ko wutte guddirgol yogoye gollorɗe ha tengti toon to diwan mbo Sédhiou jaydenkoɓe ne jañi hen goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko konu leydi men Sénégal ruttiɓe hen ɗon koninkoɓe tato hawruɓe ladial toon to leydi Mali e sahande oto mabɓe yabɓi ɗen ɗon pettoje haaɓe keddi hen ɗum ko hanki wonno toon to caserne Samba Diéry Diallo ko toon ɓe dutta teddugal jagoɗo tambiɗo gueɗe hono konu leydi meɗen Sénégal holliti wonde ma ɓesguli mabɓe kala laamu ngu ma faw hen junggo manam ma wallitɓe e kala sifa mbo ƴettuɗa jayde quotidien le quotidien kañum ne wi ko Benno Bokk Yakar e oɗo saaha ɓe gaari koye on coalition laamiɗo kono ɓe jogui koye konngol mawɗo leydi ndi Macky Sall mawɗo leydi ndi mo yonnani on ɗon vote sanction woni tan ɓen ɓe gotanani on ɗon coalition toon to diwan mbo Sédhiou e wiide makko noon ina wayno tan ɓen ɗon waɗɓe ɗum cikki mbaɗi ko ɓen ɗon responsable uji on diwan Sédhiou kono ala mbaɗi ko dendagal on ɗon coalition kala e mbadi kuɓal jayde les échos kañum ne arti ka ɗon haala ɓe mbi ko mawɗo leydi ndi Macky Sall e saaha nde bismino ɓen ɓe ganduɗa ko responsable uji toon to Sédhiou e ko yewiti on tourné makko économique kanko mawɗo leydi Macky Sall o wi ko yonnani darde e golle ɓen responsable uji makko ha ko ɗum jeeyi sababu noon o joopi koye ɗin sumgoji battidiri législative o wiide wonde ɓen ɗon koko mbaɗa vote sanction sababu o noon ko wasde ɓattade ɓesguli ɗi kono kadi e wasde hokkudeɓe koɓe cohli ko ɗum jeeyi sababu noon ɓen ɗon ne wayno mbaɗi ko wiyete ko vote sanction mawɗo leydi ndi ne kadi rutti fewde ɓen ɗon militant ji o wiide wonde so tawi
tawi on mbaɗi ko wayni on cikki ko ɓen responsable ji moɗon mbaɗɗon kono ala mbaɗɗon ko coalition kala e kubal saabu ɗum hande feeñi toon to assemblée nationale ko konngol maw leydi ndi e saaha nde bismino ɓen ɗon toon to Sédhiou jayde las quotidien ari ɗin sumgoji 2024 tijjaɗi ɗi ɓe kolliti wonde tan ko réforme woni tan membitogol e pewnirgol on ɗon processus électoral leydi meɗen Sénégal ngam kay wawa yeede walla ni yirede no moƴƴiri e on tuma noon jagoɗo tambiɗo gueɗe hono sumgoji ɗi woni gueɗe kisal nden ko leydi Sénégal hono kanko Antoine Diome gonɗo e ngal natal o holliti wonde tan oɗo saahaɓe ne gollo hen e fannuji foof ɗum ɗon noon ko gam deññude hakkillaji ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni acteur ɓe politique foof ene tawe e hello tati e nder nden jayde las quotidien jayde li quotidien e oɗo subaka ari koye on ɗon projet mo ganduɗa ko décret waɗama adopté to banggue gueɗe loyer ɗum ɗon noon jaynenkoɓe mbi ko Momar Ndaw gonnoɗo toon to Ascosen kañum tigui suuɓa ardi on ɗon commission mo ganduɗa ko national ngam wawde reftinde walla rewnide gueɗɗe lawol kono kadi ha ɗum ɗon wawa ɗoftede saabu eɗen gandi ko ñalawma alarba hanki o ɗum ɗon naati en vigueur ko fate banggue hono gustugol loyer ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ko laamu ngu tigui rewɗa ɗon jayde besbi le jour kañum ari koye ɗin ɗon fitinaji bannoɗe lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ha hôpital sappo e naayo kawri hen jaynenkoɓe mbide nden ɗon mayde ha joni hay goto wonani coupable manam hay goto wiya kañum saabi ɗum eɓe pammini en noon ɓe mbi kadi ha joni de kurhuli ɗe joga ñande sappo e jeegom lewru mars ɗum ko saaha ñawore diffamation hakkude Ousmane Sonko e Mame Mbaye Niang jaynenkoɓe ne jañi hen e hello mumen joyyi jayde stade quotidien ko ɗon guddirten hono no kala subaka jaynenkoɓe gaari koye on ɗon ñanco Sadio Mané noɓe noddirtamo on ɗon noon zowa hande toon to Bayern Munich o arti e gañande makko e wasdemo yaade toon to coupe du monde ɓe mbi tan ko Sadio Mané haali konnguɗi kewɗi e wiide makko noon o wuuri ko gurdam sunare e saaha coupe du monde o wasdemo tawtorede kono kadi ene wayno foof o jabri Allah taade kay o heddima ha ɗo Sénégal yaari ni eno artini foof kanko Sadio Mané noon o haali kadi wonde o wi oɗo saaha toon to Bundesliga Allemagne omo toon jogui weltare omo yiiti hoore makko kono kadi o arti konnguɗi ɗi Cristiano Ronaldo haalno e saaha nde wonno e sifoyde toon to Bayern kanko Sadio Mané o accani potiral mabɓe e Paris Saint-Germain e nde yontere fande wiide makko noon maɓe mbad prudent saabu Paris Saint-Germain ko kippe mo ganduɗa o ene dari no fewi e wiide makko wona ɗum janenkoɓe gaari e CAN U20 Sénégal Bénin ko hande sanga 14h GMT hollirde wonde Sénégal e oɗo saaha waɗi visé ko on ɗon mondial poɗɗo wadde e hitande fande woni qualification on ɗon ko wona ɗum ene tawe hen ko fate banggue konnguɗi certuɗi gulɗi jaw débat to banggue coftal balli faade Aliou Cissé ɗum ko caggal vote makko the best FIFA 2022 ɗo watanno Lionel Messi e on tuma noon jaynenkoɓe mbi ko ɓen haqqilanteɓe moni foof addi argument ji muɗum ɓe hen dokkimo gonga ɓe hen aussi joppi mon peɗeli kanko Aliou Cissé foof ene yaaji e hello jeeɗiɗi enen nden jayde stade quotidien ko ɗon ni ndeweten garen e ko fate banggue hono efe ko wiyete ha joni hono fait divers gueɗe rendo joni ko coftal ɓalli keddortoɗen jehen garten ɗen gueɗe rendo no mbirɗen ni koye coftal balli keddortoɗen on vote Aliou Cissé mo ganduɗa addi polémique woni jeddi kono kadi e ñiŋoje fewde on ɗon keblino kippu leydi Sénégal tawi sababu o ko wasdemo wotande Sadio Mané ko yetti on ɗon trophée FIFA the best ɗum ɗon noon hewɓe gaddi hen jende mumen mbino wano wade fof kam ko Aliou Cissé ina fonno wotande Sadio Mané wasa wotande goɗɗo ɗum ɗon noon hande o addi haala mawko haala ka noon iwri ko won e capitaine uji football kono kadi entraîneur uji kañumen gotani ko Sadio Mané ɗo e Afrique kono kanko kam o wotani ko Lionel Messi e on tuma noon addi haalaluji ɗin haalaluji jiɗɗen haalde ɗo hen tawi ko débat baɗɗo posé bandiraɓe ganda vote ko ɗum choix neɗɗo wotanta ko neɗɗo mo ganduɗa o aɗa faami ko kanko tigui woni meilleur e dow ɓen ɓe foɗodirta manam kanko ɓuuri sembude e dow ɓen ɓe foɗodirta kono kadi so tawi ko arde e on ɗon choix mbo Aliou Cissé en paami wona choix yiɗande saabu sinno ko yiɗande wonno kam mbiyen o wotana Sadio Mané on ɗon leader makko technique kono noon o wotani ko choix logique tade woni hande ɗen gandi ala photo ala aussi ha joni ko yerodirte hakkude Sadio Mané e on saison mbo Lionel Messi déjà ƴettuɗo coupe du monde toon to Qatar 2022 kono kadi woni meilleur joueur e on ɗon compétition to banggue saison makko eɗen gandi e saison Sadio Mané wona gotum ha tengti on ɗon blessure Sadio Mané ɗum ɗon noon hayso tawi Sadio Mané ƴetti coupe d'Afrique eɗen gandi woni o joɗima ko juuti kono kadi e transfert makko fewi toon to Bayern e manque de compétition on ɗon e performance
performance makko gussiɗo ɗum noon so tawi Aliou Cissé wotani mo ganduɗa kan woni Léo Messi wotanani Sadio Mané mbiɗa sikki fotano wonde gulali e lukali saabu ko ɗum choix logique enen to banggue men won wiɓe noon wonde fotano wonde no wawno wade foof ɓaade woni Sadio Mané ne wone course o omo fonno wotande ɗum kono noon ɗum ɗon ko haala partisan mbiyen ko neɗɗo jiɗan neɗɗo hunde kono yiɗande neɗɗo o e manam e handude hen o moni foof ne andi eɗen gandi ne wodi ko wiyete mérite so tawi neɗɗo mérite hunde so hokkama ɗum moni foof foti wadde ko félicité donc min to banggam vote Aliou Cissé o fotani wadde polémique fotani wadde jeddi fotani wadde aussi poɗe ndoure saabu ne adda ko wiyete ko tension so tawi on ɗon moɓe jingganto manam ala haqqille jaajƴo heureusement pour enen nde tawno Sadio Mané eɗen gandi ɗen gueɗe addani ɗum ummade donc wotanede e wasa wotanede kam addanta ɗum caɗele no fewi to banggue o ɗum noon ko wiide wonde Sénégal naɓe yo mbat posé débat mo ganduɗa o ko débat baɗɗo fayida jiitaniɗo kono wona faux débat ji ɗi ganduɗa ɗi ina gadda conflit walla sikkeji hakkude ɓe ganduɗa kañumen goni entraîneur ji jour uji mumen ha tengte jopade ɗen ñigoje fewde Aliou Cissé ko hunde ganduɗa fotani wonde saabu choix makko ko choix logique ko ɗum jeeyi sababu hande omo ganduɗa kam woni Léo Messi ina wayno ƴetti on ɗon trophée FIFA the best eɗen mbiyamo yo jogoro jaam musidɓe tedduɓe ko ɗi konngudi guddirten e oɗo ñalawma aadi men e roɓino jayndeji ko janggo so Allahu lamɗo jaaɓi en jetti Mansour Sow alias Thiad tonto caméra montage en jetti mo ganduɗa kam woni Ali Fall yo Allah hokken hawrde janggo yo en ñalle jaam bandiraɓe julɓe bandiraɓe république islamique Mauritanie nuletake asman ko ɓuuri cuurki sayi cuurki ko jeygo sakki less ceerno Jalaluddini o arino ɗo e république islamique Mauritanie hande o arti ɗon ɗo république islamique Mauritanie emba tawe ɗon ɗo Tabarak Zeyno jiɗɗa ko andude holko dañata walla holko dañatma jokkodir e ceerno Jalaluddini jiɗɗa ko noɓanede debbo jokkodir e ceerno Jalaluddini gonduɗa koye rafi gorago jokkodir e ceerno Jalaluddini jiɗɗa ko kayitaji yaltude leydi walla nattude e nder leydi jokkodir e ceerno Jalaluddini galle ma koko wiya waɗi seyɗane jokkodir e ceerno Jalaluddini bandiraɓe julɓe jaɗam Mali ɓe mbi ko gongo o yeehi Burkina ɓe mbi ko gongo o yeehi Mali ɓe mbi ko gongo o yeehi Gambie ɓe mbi ko gongo o yeehi Côte d'Ivoire ɓe mbi ko gongo hande emba tawe ɗon ɗo république islamique Mauritanie ɗon ɗo Tabarak Zeyna jiɗɗo jokkodirde e mum ar gaay mi haalanma ko ni mbatta ƴettuɗeɗo tonggode 77 256 83 94 malla mbaɗa 00 222 36 51 33 25 on woni ceerno Jalaluddini gando joɗɗo gandal biɗo aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi mboɗomi Tabarak Zeyna wondude ceerno Jalaluddini ceerno cukalel e Tabarak Zeyna